Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon roɓindu jandeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccidde e mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaki elal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yukoye Sénégal e aduna o foof hawɗon borosaw holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof no wirte ni bone piltat wadde noon yo jam dumo e aduna o hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe jokke wadde abonné Pindi TV kono jokke ɓenninde kabaru o goto fof yo ruttito waɗa kadi abonné saabu ha joni won wiyoɓe mi yiyata vidéo ji mon ko way noon saabi ɗum ko son mbaɗani abonné son jeeɓi gotol so tan émission o nattinama on mbawata attinde ɗum kono kadi son mbaɗi abonné ha paari meme e cloche o ɗon kadi ko kañum saboto so émission moɗon Pindi TV naati mbawon dañde ɗum andude ɗum e téléphone uji moɗon hoto jejjite ɗum ɗon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe jokke wadde abonné nani yaha kono leeli accéléré la cadence koye ɗum noon gareten ko ɓuuri tengtude hande oɗo subaka alarba ɓe ganduɗa kamɓe goni jayde gendire kamɓe ɓe gari ko ɓuuri tengtude tan woni e ngal ɗon banggal wiide mabɓe banque mondial koye are ɓeyɗo banggal cogguli e ɗum noon wona Sénégal tan kono ko aduna foof ko ɓenni ɗum ɗon ma en gar e banggal dawrugol saabu Karim Wade ɓe jiiɗi artirde mo e nder leydi ndi ɗum ko landam PDS caggal ɗum kadi ma en jaton to diwan mo Louga caggal nde ganduɗa koye jaam mataw nani arta e hakkude ɓe ganduɗa kamɓe goni famille Astou Sokhna e tan ɓe ganduɗa kamɓe goni safroɓe en gudditirtu jayde gendire Le Soleil oɗo subaka alarba hande ari tan ko wiide ɓe ganduɗa kamɓe goni banque mondial ɓe ƴeewi koye kono noon ɓe mbi ko ɓeyɗo e banggal tan cogguli ɗi e aduna o foof addata ɗum noon koko fayi tan e guerre Ukraine o saabu yete woppani caggal banggue cogguli ɗi ko ganduɗa kañum faye blé temedere jettuɗa foof capan budget tati ne jogori e ɓeyditade hen kono kadi ko banggal cogguli e banggal courant je ko way noon ɗum noon temedere ƴettuɗa foof capanɗe joyyi jogori fawade henete ɗum ɗon woni ko ganduɗa ina muusi saabu ne ƴewtuda guila hitande ujunere capanɗe jeenayyi temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi ha joni cogguli gasani ena ɓeydo ñande foof ɗum ko jayde gendire addi ɗum gadane jayde quotidien Le Quotidien e oɗo subaka hande kañum ari tan koye crise mo ganduɗa secteur touristique o ya garta o nani dañi ɗum oɗon secteur noon Mamadou Racine Sy ene jeeya tan ɓe ganduɗa ena dillay ko way noon ɓe mbi noon joguiɗo jagorde joguiɗo ngol oɗon banggue yahani haydara ɗum woni konngudi mabɓe e nder jayde quotidien Le Quotidien ma tawe hen tigui banggal dawrugol konngudi Mamadou Diop Decroix o wi tigui soɓe jeehe sungoli ɗi kanko mo dañi hen yakare ɓe mbi noon militaire uji safroɓe ɓe oɗo saaha ɓe mbi kamɓe jaltini hen yimɓeɓe saabu ko kamɓe ƴettiti cafrugol ngol e oɗon banggue caggal nde ganduɗa kamɓe safroɓe koɓe hofnoɓe juuɗe mabɓe Benno Bokk Yakar noon ɓe joopi peeɗendu ha joni ko tan Barthélémy Dias ɓe mbi ko baddu détourné kalis mo tan budget mo mairie mo Dakar garene Vox Populi kañum noon ari koye konngudi ha joni Racine Sy e wiide mabɓe tan Racine Sy ala ko heddani koye Alioune Sarr mo ganduɗa kañum woni jagorde mabɓe walla jagorde joguiɗo banggue tourisme ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi jagorde nde noon ala fo ko waɗi ɗo yete golle makko ne keddi koppareje ɓe mbino maɓe totte walla maɓe ballite e banggal mabɓe saabu e rafi coronavirus nde ari ɗum ɗon ɓe jiyani hen haydara te ɗum ɓe ne jeeyay ko ɓeydi ruttinde liggey mabɓe caggal goɗɗum kay ko ganduɗa losko nani waɗi hen walla nani jokki ha joni woni e ngel ɗo cukalel biyetegel Anta Barangel ɗo diwan ɗo Bargny ɗo ngel ɗon cukalel noon ɓe mbi won tan fawaɓe hen juuɗe ɓe ganduɗa yete oɗo saaha koye koɓe sikkaɓe tan kamɓe mbaɗi oɗo bone ɓe mbi noon ko ganduɗa koye Ceerno Bachir Tall de yeehi hen koyde jaam
ha jam kay arti hen woni hakkunde famille Astou Sokhna e tan sage-femme uji ɗiɗo ɗi ganduɗa kamɓe joɗino aɓe jeebo ha gueɗe ɗe ɗo dañi wiye tan Seydi Tallo waɗi kadi golle mantiniɗe no waɗituno ɗum saaha foof koye ɗin konngudi kadi jayde Besbi le jour artiɓe mbi toon to diwan mo Louga to ceerno Bachir koye yuppi ndiyam ɓuɓɗam hakkunde famille mo Astou Sokhna e docteur ɓe ha saabi kamɓe famille o ɓe mbi tigui ɓe jaafima kala ko wonno e ɓerde mabɓe ɓe goppi kono noon procès mo ganduɗa ko kañum foti uddide faade sage femme uji jeegomo ɓeɗon ɓe ganduɗa yette oɗo saaha koye aɓene juuɗe lawol kamɓe noon ɗum ko hande tigui foti uddidde. Garen ha joni e jayde l'observateur kañum noon ari tan koye banggal dawrugol Karim Wade hollide natal makko kamɓe PDS noon ɓe dari tan ko wiide Karim Wade ne foti tigui jeeyede liste uji élection législative ɗi saabu hay goto wawa hadde ɓe ko way noon saabu ko lawol tigui ɓe mbaɗamo investir kanko Karim Wade saabu ama jeeyay ɓeɓe jogui yakare ha joni tan ɓe mbi barɗo cukalel ɗo ɗo diwan mo Bargny ɗo fawama jungo nane jayde l'observateur ha joni yete kono kay ɓe gari e footballeur goto mo ganduɗa photoje muɗum e cukalel dewel baɗowo géré multi service photoje mabɓe nani sare réseau sociaux ji ina wiya ɗina ƴewtira tan ko haalete saaha foof nani jokki ha joni woni boneji baɗini ƴettude photoje janane ina yaltina ɗum e réseau ji sociaux ji ɗi. Gareni jayde libération noon holliti tan ko natal guel ɗo cukalel dewel jaaro wele duuɓi jeetati barangel walla mbiyen duuɓi jeegom mo woɗɗani toon kanko cukalel guel ɗo ɗum ɗon noon ɓe mbi barɗomo o naggam ɓe mbi tan ka autopsie o ko holliri ko e nder jayde libération kamɓe ɓe mbi tan ko cukalel guel yete oɗo saaha mataw o fiya tan koko ganduɗa koko tedde hoore kono noon ɓe mbi ko ɗeddado kadi hawo maayi ɗum noon ɓe mbi kañum ko holliti ha joni banggal autopsie o woni tan cukalel guel maayi ko mayde musde nane nder jayde libération goɗɗum kadi ko muusi hanki eɗen kalanno hen woni accident ji hanki accident goɗɗo o jokki ko wadde toon to garage mo tan benteñe ɗum noon yimɓe joyo mbasi hen fittali mumen ko camion tigui yani oɗo clando ha yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen dañɗo caɗele hakkude mumen neɗɗo goɗɗo woni Papis Demba Cissé saabu tan o wi oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Mamadou Diène ne ɓuuri andirede inde Madou o tan waɗimo escroqué ko tolni milliard uji ɗiɗi ɗi ganduɗa yete o heeɓi ɗum saabu o wino ko omo waɗa ɗum placé ɗiɗon koppareji noon o tan woni ko ganduɗa o anda ɗo rewi kanko noon caggal nde o waɗano mandat d'arrêt international kanko Mamadou Diène oɗo o fawama jungo ɗo e aéroport international mo Dakar. Garen ha joni e jayde enquête kañum loski tan faade ko kalden joni ko woni banggal wargoy ko way noon saabu ɓe mbi ko ɗo joni leydi ndi hakkillaji fo o wi ko ɗum tigui ɓe kollire losko mabɓe saabu ɓe mbi ko kewi toon to Bargny e ko kewi toon to diwan mo Thiés cukalel jogornogel warede ngol ɗo joni jignaɓe fo natti ɗanade e nder galleji mumen ɗum ɗon noon ɓe mbi sécurité ina ngakke nder leydi ndi ha joni tan joguiɓe banggal police ɓe mbi tan ko maɓe daroɗo hen no hannirta ni kono haade ma wadde enquête walla woda to paɗa il faut zone uji ɗi walla ɗo ganduɗa woni banggueji ɗi jeeyaji dañta walla boneli baɗini dañata ɗi ɓe ganda ko holton ha para kono noon kamɓe darde mabɓe aɓena dari hen ñande foof gam tan ƴewde noɓe mbaɗi ha ko wayni iwa nder leydi ndi. Gareni jayde Les Échos kañum uddata roɓɓindu jaydeli meɗen e subaka alarba oɗo hande ɓe mbi tan kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe dillata e banggal hôtel ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon ko tan Aliou Sarr waɗani liggey muɗum no hannirta ni kono kadi gueɗe walla koyɗe makko fonno darade o daraki ɗum noon koye konngudi gardiɗoɓe
o yetta si walla mbiyen Racine Sy kanko noon woni gardiɗo ɓe ganduɗa kamɓe goni joguiɓe hôtel aji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. ɓe mbi noon ɓe jiiɗi tan gardiɗo walla mbiyen jagorde ardideɓe banggal tourisme woni tan oɗo kañumne Yetta Sarr yo ummoy place muɗum ko ɗum tigui woni yidde mabɓe saabu kala ko halduno e mabɓe waɗani ɗum hay lawol gotol. ɗum tagui yo Aliou Sarr ummo e dow sismo jooɗi o totta goɗɗo bawɗo ɗum woni kongude mabɓe. mbi procureur kañum wi tan ko yo Cheikh Amar fawe jungo saabu faux et usage de faux yiyama e tan ko ganduɗa enquête o holliti ɗum noon heddi koye juuɗe juge o soɓe kuccodire ñawowo ko waynima ande ɗum noon ne anda tan koye banggue walla gueɗe milliard uji ganduɗa ko milliard uji ɗiɗi ɗiɓe jogonino maître Abdoulaye Wade ko ɗum adduno ɗiɗo ñaaɗo e hakkude mabɓe haaɓe jeehe lawol. hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en batta sona arde banggal gongal woni gueɗe rendo walla fait divers gueɗe rendo meɗen hande oɗo subaka en garat tan e jeeya kewɗo toon to diwan mo Bargny to ngel ɗo cukalel ganda ngel basguel fittadu mumen tawa tabaha galle mo hoɗaka amo wedda toon. ɗum ɗon noon woni ko uddi koye ɗe foof ha on ji jayde losko hande woni enquête ari wiide haggi koko o wi oɗo saaha e nder leydi ndi ko gonga tigui kalɗo e mo haalani foof saabu jeeyaji ne keewi bonele ɗi ne keewi ɗo joni hay goto anda ɗo fawata koyngal muɗum walla joguiɗo ɓesgu so ɓesgu ma yalti galle ma a ɗanta ko sona ɓe gartu walla soɓe janggoyi a wonata jaam. ɗum noon saabi ɗum tan koko ganduɗa ina ƴewtida woni banggal wargo ɗo e nder leydi meɗen saabu ngel ɗo ɓinguel ngel ganduɗa autopsie o holliri ko ko ɗeddaɗo haw wasi fittadu makko ɗum ko goo ɗiɗi hayde o wasi fittadu makko nde ɓe goppani saabu ɓe ƴetti ko goɗɗum kadi koko teddi ko wayno jamdi walla hayre walla sawru ɓe kadi piiɗum e hoore nde ɓe mbi kadi piile goɗɗe kono kadi ko wiyeteno koɓe yanɓe dow makko ha paari ɗum ɗon kam wodani saabu hay goto yanani dow makko ngal ɗon banggal kam ɓe mbi ɓe janani dow makko kono ko baraɗo warɓe mo ɓe noon wonɓe ganduɗa pawama juuɗe saabu mo wadduno junggo e fandu o ko on tigui haali inde baɗɗo o ha baɗɗo o wawi nangue fawede junggo oɗo saaha. ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa police ne kañumne waɗi ligguey mantiniɗo e ngal ɗon banggal saabu hande ene sinno joɗanoma yeeɓa tan ko way noon feeñata kono ko ɓuuri hen hawnade woni holno neɗɗo gonduɗo e hakkille muɗum ƴewata cukalel ngel ganduɗa ala no foti walla duuɓi mum yahani hay nokku warda ɗum nguɗo walla mbiyen wargo musgo ngo moƴƴani walla ngo welani nande e nder noppi saabu cukalel tokosel hande mbadda yummum walla mbadda e bamum walla wonko joganiɗa yummum walla wonko yummum joganima walla wonko wanma mbiya joftotomi koye cukalel ngel ɗum ko wasde jogade hakkille walla wasde wonde neɗɗo on ji balɗe ɗe image uji ganduɗa ina waɗano circulé e internet o jagguɗo ɓi sukaɓe mo ganduɗa ko joom suudu joom galle makko wonno haaɓe ceeri kanko resa amo o haɓɓi ɗumen ha ɓiiti amo taaƴa ƴattoje hawo fawa junggo ko way noon ne foti ummade ɗo e nder leydi meɗen yo yimɓeɓe gartir haqqillaji mumen dutto e Allah yo yimɓeɓe dutto e Allah saabu won gueɗe neɗɗo ne waɗa ɗum ko wasde ɗum wonde neɗɗo saabi ina waɗa ɗeɗon gueɗe. hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wanno komin gaddanno moon e banggal gueɗe rendo moɗon walla mbiyen fait divers oɗo subaka hande ko tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno addande won ko ɓuuri tengtude e jaydel ndi heɗano e banggal caméra ko Mansour Sow Waliyas Thiat wondude e Ibrahima Thiombane.